geno ko pular labdo cere enen mabbe ndendi dum geno woni goto e ngendi mum geno woni goto e ngendi mum hol goto ha diwi Allah mbele goto no woda ha diwa Allah ko pular labdo cermo Allahu lamdo o longini dum bibbe fulbe yo mbi dum geno a wawa haalde pular cañiiɗo walla wawa haalde arab cañiiɗo mo wona mo Allah longinno baba adama haali e gurdam mum kalda wonde e nane e haala makko o wi ala demgal jippingal ala demgal kay haale Allah o ko tawdo kala demgal koko jippi holno jippiri o jippini koye baba adama haali ɗum nde tawno ɓesgu mum fof ne jogori haaloyde ɗum baba adama haali ko adini e yalta aduna o yidde wiidema wonde ɓe kaɓanaki pular sabu saɗa haɓanono pular ma wonka haalani e penale ɗe penata e haɓaninoɓe pular darni pular pewni pular mbi wonde moni kala ko dimo e hoore mum mon fof ne foti hebde nguura mon fof ne foti hebde ngesa mon fof ne foti hebde joom suudu mon fof ne foti hebde gorko wuuro gurdam moƴƴam ɗone kaddi gurdam on woni ceerno Souleymany Baal o haala mum geɗe ɗe ganduɗa ko geɗe penale kewɗe ɗe ganduɗa o haalani gurdam mum darde nde darino fuutankoɓe noon ceerno Souleymany Baal so rewi lawol omo rewa ɗumen hakke moni fof mboɗo wino mon fof ne foti innirde ɓiyum ceerno Souleymany Baal nde tawno acte mo waɗi o hay sina tinani wonde wonko gollanima murtuɗo Mamadou Samba Diop en ɓen mbi ko wonde ko yellidɗe ngal pular ngal wondude e nder diine l'islam o oɗo kay mataw salaki diine l'islam donc neɗɗo ene haala wona gueɗe kadi ene jogui signe mo ganduɗa ene inniri inde nde ganduɗa so wi wonde wonko haɓanto min mbiyatmi ko wona gonga a inniri goo hoorema ko inde nde innirɗa nde a wi ko kaɓantoɗa ko yaadani goo e inde ndi innuɗa nde aɗa jogui signe mo ganduɗa minenne min gandi signe o parisien an hoorema sa yalti ɗon mboɗa andi aɗa yiya galleji ɗi ñande fof heddi ko ganda walla mbasa andude aɗa yiya galleji ɗi jimmi haalde ɗi aɗa yiya ɗi sa welama wonde hen a wonata hen donc noon majjuɓe hoto majjin en gumɗo hoto gumɗo ɗow fertuɓe guite ene jiya d'accord joni a fawno feɗenma nokkiren konngol oɗo Moukhtar lewon kuyiɗa hadde après garane oɗo baɗɗo CEO baɗɗo profil CEO Moukhtar bisimilla parisien mbaɗa kam vidéo mowna kam mo holma religion haydara fadde somi gaynira après ma ha wonma vidéo e bisimilla mi salminimo puisque kanko ni min kam mi andani holno family kémitisme walla mi andano min mbiɗal koye mabɓe ni kono kam ko haali ɗo fof ene ɗesi luftude mabɓe ko haadi fof kanko o wi eɗen jogui geno kadi enen o wi enen diine men moɓe ndewi o ken monothéiste alors que les kémites ne sont pas des monothéistes, sont des polythéistes ɗum kadi so tawi kanko omo wawi ruttade mabɓe so tawi omo jogui hen sernaɓe walla o namdoɓe malla ils sont des monothéistes woni ɓe ndewi ko goto walla ala ɓe ndewi ko hewɓe kamɓe ɓe ndewi koye hewɓe e bindi mabɓe e koɓe jangguiɗe ɓe ndewi ko yimɓe hewɓe e kadi kanko mboɗo namdomo geno mo wiyata o so tawi geno o ha joni ko waɗata ko yahata ko geno o ko waɗata ko geno kenen ɗiɗi e ko waɗata ko fof ko geno o enen no jaɓirɗen kala ko kewi ko Allah kala ko waɗi ko Allah woodi gonnoɗo guila haydara woodani goɗɗo hande no godden nde gooduyo kadi janggo hayso enen natti wodde ko Allah tan woni ɗon kamɓe meɗe geno mabɓe o vision mo joguiɗen Allah on vision ɓe jogui e geno e so tawi kadi en diwi ɗon ko haali haala Égypte e taniraɓe meɗen neɗɗo fof so tawi o wi enen jaltuɗen koye arabeɓe minen min jalti koye arabeɓe kono kala e amen ene wawi wadde ascendance muɗum woni ngabbitinde hoore mum no winani ni mboɗo wawi wiide min ko kaari joni Moukhtar fat sa jogma 1 seconde jaafoɗa oɗo baɗam des fois min ko haalga joni mbiɗa miijo quoi mbiɗa ha joni hakkillamo yeedani quoi sérieux ɗum ɗo jogata ha gueɗu quoi ɗo fatto maser an koye fouraji hen jeyɗa koye ka pullo kam mbiɗa andi ka pullo biyo mbimi mais jusqu'à aujourd'hui parfois je réfléchis beaucoup donc kalda ko fof min narat hakkillaɓe min ko kalta o to gomɗa mbiɗa miijo no fewi quoi battema miijo ɗo an to gonɗa ɗo ko an tan rawata Firawna ma Allah hoddiɓe malla ɓe gonduɗa ɓe joom galle ma kañum ko rawata ko Firawna par ce que an ɗo joni a wi suha ma koye mumen ma wat feere kadi ɓe ndewe Firawna e diine Firawna en tant que kadi ɓiɗɗo pullo fuutanke
min dal mi meeɗa des fois en tourne hakkilla mo parfois min je réfléchir beaucoup gel kala ha joni an gorko ma ko firawno rewi no ndewirɗa e firawno ni annen kadi taade mbiɗa paraji ma ɓe yumma en ɓen kam goni ko l'islam ndewana e firawon ko an rewi firawon joni ñimma andude joom galle ma o kan gorko ma ko firawno rewi ɗum jimma andude est ce que débat on a wadde tan wona débat intellectuel échange d'idées walla e din pourquoi si comme namdiɗo ko question quoi non c'est pas privé ko vie privée où est le problème la vie privée c'est vie propre privée donc aɗa wawi wodde mo contacter kalda e makko après par exemple jafoɗon seeɗa ko natti wonde bi vérifié kay kono no naati nde ɗo ko toñje enen julɓe fof toñen par ce que wi ko kara makko gonɗi koye jumre hokkam seeɗa o wi tara makko non no naɗa mbiɗa jinnaɓe ma ko julɓe goni koye jumre an noon mbiɗa ne naɗa nde ɗum kalɗa mbiɗa tarama ɗum ko jejjiɗɗo ɗum no naati nde ɗum o haali par ce que o wi kanko tarammakko yummakko e bamakko en ko julɓe koye jumre goni donc enen garnomi deƴƴumi bisimilla keddemo ko kalmi ko mi ruttaki hen caggal nde garmi ko par honnêteté mbimi par ce que c'est la première fois ngabbimo o panel mbimo min noon mi wonani e diineji kanko on waɗi insisté ko a chrétien walla mbi mi wonani e diineji ko lawol gurdam mamiraɓam goni o namdimi kam am kam yumma e bamma ko julɓe mbimi malheureusement koɓe julɓe c'est tout mi natani vie privée mi ala pour fende mbiɗa koye jumreɓe goni koye majjere ɓe goni mbiɗa malheureusement koye majjere mi haali majjere ha hande de mi Ablaye Sow mi salminima mi waɗani on kono mi wi malheureusement salminima Job ko non wi kongol malheureusement non mbiɗa walla non mbiɗa koɓe majjere ɓe goni nde wari nde keɗem setan keɗe seydou nde ari nde o wi kanko kefere o wona julɗo noon o wi kono mais il faut ko paamen mboɗo jogui duɗga déjà est ce que oɗo mais dans ce je sais pas je veux dire hay somi wi majjere man je change rien bien nden majjere min goni heɗo tan gaɗaɗo ko panel julɓe par ce que an gaɗaɗe mbiɗa ka wona julɗo ka kefeero ɗum gaɗɗa yaltinde hoorema ga déjà mbiɗa yumma e bamma koye jumre goni malgré an ne gaɗaɗa tawani ɗo wonɓe jumre tawɗa ɗo koɓe gonani e jumre tawɗa ɗo ko julɓe ɓe gonani e jumre ɓe jogorani jumde ha ñande jogorani juumede nde woni minen julɓe ɓe an mbiɗa ka wona julɗo ka kefeero kono min mboɗo namdo ko adi fof an wi kam komi kefeero an mi yimade ko an wi a wona julɗo ka kefeero ala min wiyanima komi kefeero an wi komi kefeero an kefeero ɗo am ɗo andu ɗum noon non min mi yanima ka kefeero ko an wi a wona julɗo ka kefeero meeɗa wide komi kefeero non kanko de won yimɓe kette nafanoir kanko o wona juulɗo o bokkani diine isliyankoɓe o bokkani diine christianisme o wi kanko ko tanu firawne en mamakel ko firawne en ko firawne noon o rewi ko firawne en o ummi mais kanko noon lawol mamma en ko firawne en gonko firawne en ndewata an ka mamma en ko firawne naɓe ko firawne en ndewata ko diine firawne en gonɗa a bokkani diine l'islam haajuma ala e diine l'islam suhaaɓe ma noon kadi ma waɗ feere ɓe mbokke diine firawne en kamɓe ɓe ndewa firawna an kay parisien jafoɗa so tawi o wima o jokkani parisien jafoɗa o jokkani e diine l'islam i kanko e firti ko wona julɗo noon wi kay noon wi ko noon wi seydou wadde firti wona julɗo gacce seydou ha gasin haalde muñami goyno jofta après min mi yaltimo pol firti wadde kanko o wona julɗo no wiiri debi ni ɓaade o wi kanko o wona e diine l'islam o jaɓani wadde firti kanko o wona julɗo enen pawrɗen ko wona julɗo kono min wona ɗum woni min goƴam e yidde yiwdemo kanko bandiraɗo debbo o par ce que ko eɗen jogui makko teddugal par ce que ko aade eɗen poti teddinde mo no wawi sifrade kala kono min joguimi makko dud mbere kanko ko innirto ko wiyal ko halpular ko ɗum est ce que nane makko goo et deuxièmement ko haaluji makko par ce que nani wima haala par ce que haala so ala ɓalal tan o yarkene delƴa no haaldani haaluji yarkene delƴa
ene delja no feewi il faut ko paamen par ce que haaluji makko ɗi ne delja haaluji delƴoji noon mbawa delƴilde min minen wawa delƴinde min mi fayi juuɗi ɗum noon jarama mi ɗaccon a jarama joni nokken konngol Mouhtar on ko yino haalde eyyi min joni jimmi wiidamo kanko nane o wi enen ko mi sikki omo jagui to goppirnomi haala ko o wi enen kene arabe ko yarabe ɓe jalde min kam mboɗo wawi wiide ko kaari jibinim kaari jibinim hamo yettoyde pol mi yettoya to mbaɗi kanko on wawi remontade yimɓe ɗum ɗo ascendance makko haw yettoyo firawun mo wi o ummi koye muɗum o wiya kanko kaari jibinum ha ɗo yalte firawunen ɓe wiyata ɓe kadi firawunen ne keewi so tawi on wawi arande hol dernier firawun e on firawun barɗo tan ha ganda hoorema royaume firawun yani o walla empire firawun yani o holmo wattinde juuɗe muɗum battidiɗo laamade e firawunen mo ɗum ɗo mu yani o et deuxièmement o wi nane paama on gona des monothéistes vous êtes des polythéistes a famide ɓe ndewoton ɓeni keewi oɗon ndewa e maten ani bisen walla gueɗe mbaɗe noon enen Allah mo ganduɗen o on Allah omo jogui mbawka gila haydara wodani kan mbawka jogino ka mbawka makko haydara ustorako hen e kamɓe holko tagui ndewone e Allah ha ɓooya goppono oɗon Allah ƴeewoyon Allah goɗɗo mari Allah mo ndewonɗon on jaa ha ɓooya ganduɗon oɗon o wona Allah vrai o ala doole o ala mbawka o ala haydara gopponmo jahon ƴeewoyon goɗɗo puisque oɗon ndewa maten oɗon ndewa gueɗe goɗɗe kadi mat mo ndewotono omo jogui jibinaɗo ko omo jibi jiginaɗo Mouhtar won question maji ɗi horɗi kewande o ronkaɗa andude ko question aji fota jabata pose question goto o jawabma hen mi mbasa hewde joni noon mat mo ganduɗa hoorema Allah mabɓe moɓe jogui Allah jibinaɗo Allah kay so yi ha wawi jibinede ne muynine yarne ɗum ɗo on Allah mat ne wawi jogade mbawka addude aduna puisque haade makko jibinede aduna ono woodi jibinɗomo ko tagade pose mo question malla a haala tan a pose mo question malla gonɗa ko haalde ko question woni ɗon mete neɗɗo ne rewa jibinaɗo mo ganduɗa hoorema jibinaɗo garɗo ene fanditi ko kañum tagui te ene jogui yummum ne jogui tawi ko aduna woodi foof wiya ko kañum tagui e gueno kadi holno kanko o wawi woni monothéiste o wiya kamɓe ko goto ɓe ndewi alors ko ɓeɓe mbasiɓe fof les kémites ɓen sont des polythéistes bisimilla ma sœur continue madame Dabo jawabamo o pose question salminama Mouhtar min encore une fois mbimi ko lawol gurdam mamiraɓam ndewmi min mi jamaki mamiraɓam kati mamiraɗo am namdakima mi wona jiyaɗo mum on sohlani mi wona jiyaɗo mum min ɓiyam mi sohlani wona jiyaɗam ɗum ko conception islamique yon gon jiyaɓe yon gon maccuɓe Allah ɗum koko nannayo koye islamajo ko cikkuɗo kanko kam ko poɗɗo tan wonde maccuɗo min mi wona maccuɗo mamam mi wona maccuɗo nenam kono teppe mabɓe lawol gurdam mabɓe ɗum mbimi ɗum ndewmi kalmi kono leeri so ɗum ɓenni yomi haal firawnaji teppe mabɓe ɓe jogui Allah kamɓe ɓe jogui Allah wona posi question accu tan min somi faraw jaabo question ma Mouhtar eɓe jogui Allah ay har kadi ha jettoɗa to mi jetti to Mouhtar faraw jawma faraw jawma frère DJ Dou mi salminima aɗa less vas-y ɗum ɓenni min mamiraɓam mboɗo wawi sifade hen jusqu'à 10 12 de mi sikkani an aɗa wawi sifade jusqu'à 5 ni a wawa min mboɗo wawi sifanademo jusqu'à 10 12 mamiraɓam taniraɓam mboɗo ngabba dow ha 12 saɗa wawi an min keɗima joni so ɗum ɓenni firawnaji ne waɗi ko wiyete histoire wona min mi arani ɗo pour jangguindema ne waɗi plus de 300 pharaon tubako dande tubako wiyata pharaon arabere nde wiyata firawna kamɓe ɓe noddidano koye mabɓe firawna ne waɗi plus de 300 wonnoɓe époque égyptologie époque dynastique il y a plus de 30 dynasties en Égypte hade Égypte yande ɗin ɗum ne wiyete ko ya wittoyi wona min wadde way kono mbiyeɗaɗa 124 000 prophète aji ɗi kalton ɗi yomi mboɗo wima hannam goto e goto mbiɗaka ko ya wittoyi namdimama le dernier ya wittoyi le dernier namdiwam holno regne makko yaniri mbimi ya wittoyi pour l'instant c'est pas ça le sujet non ko mi namdiɗoma an ko tanirama kayri foti andu tanirama min sa namdima kam tanama namdima ceerno Souleymane Balo no yeɗirmami haalani so tawi a namdi kam Cheikh Oumar no yeɗirmami haalani
antani andu tani yani what c'est ça dum ko histoire juɗɗo en fait holno Égypte yanori dum ko histoire wona histoire 5 minutes waɗe raconté to so dum benni niveau de connaissance ma hokkani kam mi jogo on patience en fait a ala hen hay hunde comme connaissance so mi yehi ɗo mat mo mbiyata o mbiɗa allaji amin jogi allaji kewɗi et tout ça a haali Anibis oɗon pawdira tan information ji Google oɗon pawdira tan oɗon kangdina koye mon ɗo Égypte antique to Kemet to kañum ko amon Ra woni référence o amon Ra woni buuɗal yurmede nde ɗum fulɓe kalata no mbiya buuɗal yurmede amon woni joom buuɗal yurmede nde amon woni geno ɗemgal ngal jaaɗa e Afrique fof no jogii no noddirta geno no sifori geno te même sifa o jogii sa yehi jolfuɓe mbima Mamiyel sa yehi serraɓe mbima Rock Sen sa yehi dogonje ɓe mbima Eyo wonno autre ethnie ɓe mbima Imana ɓe mbima Amit ɗum fof koye amon o pullo wima geno e buuɗal yurmede jiida buuɗal yurmede woni expression geno woni ko tagore geno mo ganduɗa ɗum no wurni neɗɗo garɗo gurdam waɗi possible gurdam nden ɗo e oɗo aduna so ɗum ɓenni geno no jogui non buuɗal yurmede woni holɗum buuɗal yurmede woni holɗum woni ɗum ɗo nangue woni buuɗal yurmede ewo geno to woni joni geno oɗo saaha onon geno o mi anda an aɗa andi ɗo Allah woni min mi anda ɗo geno woni joni continue après ha joni capacité makko e ko waɗano ko ha joni omo heddi e wadde ɗum min de mi anda ɗo geno woni meeɗa yiidemo mamam meeɗa wiide haalde mu mi anda ɗo fuɗɗi non haadi mi anda capacité mo jogino capacité mbiɗa ko kanko je buuɗal yurmede mbiyami meeɗa ha joni omo woodi kanko jogui la manipulation buuɗal yurmede walla kanko jogui la manipulation de l'univers est ce que ko kanko jogui la manipulation ha joni walla ana question ma a mittima ɗum so tawi buuɗal yurmede no woodi ha hande so tawi nangue no woodi ha hande bon wiyani buuɗal mbiyami ko geno est ce que c'est geno qui détient toujours la manipulation de buuɗal yurmede mi namde mama mbima min mi haaldani e geno mboɗo andi tan ko noon mamiraɓe amen noon jiirno noon sifarino gurdam mabɓe ɓen mbiyani ɓe kalde geno ko paamon hunde nde ko haalte ɗo ko ɓe mbiyani geno ni donc avec tout ça an a ala esprit critique ka biyaɗo ton ko geno jeeyi buuɗal yurmen tan tiya gobe ça comme ça gratuitement sans vraiment penser et se demander hoto oɗo geno woodi comment il a pu comment dirais-je jeyde ɗum ɗo et tout donc an tiya gobe des choses sans vraiment remettre en question ɗum jiɗɗa wiide d'accord joni Allah jeeyi buuɗal yurmen nde walla Allah jeeyi buuɗal yurmen nde Allah jeeyi nangue joni hol kalanɗoma ka baɗɗo gobe tan comme ça puisque y a des preuves très claires a famide ko Allah jeeyi nangue kadi ya ça a été détaillé so tawi a namdima mami addana ayeji muɗum mi addanma no jeeri et tout mami addane kono a namda e kam Joni, ma sœur, je te pose une question. Ma sœur, sa yehe égyptologie ma taw ɗon papyrus uji ton islam ma o ƴeftoyi ayeji noon mi haalanma ɗum noon non min mi yahan toon min mi jaggu ɗum mais an min kam mi jaggi ɗum waɗi haqqillam mais an a ronki ko hay égypte to a ronki wadde haqqille ma te ko ɗum dewɗa Mokhtar hokkam seeɗa ala probléme joni madame Debbo je te pose une question madame Debbo ok madame Debbo min namdoma a bokkani e diine l'islam a bokkani e christianisme kono mais ka halpular ka ɓiɗɗo pullo mais koye Firawna ndewɗa koye mamirama ko tanirama ko Firawna naaɓe est ce que aɗa gommi hande actuellement est ce que aɗa gommi Allah ene woodi ma Allah woodani est ce que Dieu ça existe ou non ça existe pas est ce que Allah ene woodi malla ala kanko Allah o woodani malla ala astafurlah kanko Allah o woodi ɗum nawɗo astafurlah subhanallah on nawni mami quoi astafurlah ɗum nawni mami vas-y Allah ko sanam tagani ni hoore mum nana e nder Kaaba hollo Allah ko sanam subhanallah yalla Allah akbar binanuma banam Allah no woodi banam Debbo Allah no woodi parisien non fat non pade ko kanko je question bandiraɓe coupé micro ayɗo ene fof gonno ko heƴƴowo tan miijade
baɗame debbo koɗo ko woni dow mum ko Allah no kada seeɗa Allah homo woodi ma Allah woodani baɗam debbo mbimi astahfirullah subhanallah mbiɗa hettima mata on jiɗa famde ko mbimi wallahi mbiɗa hettima wallahi amin kettima mbimi Allah ko sanam tagani ni hoore mum nana e nder kaaba Allah ko sanam sanam tutuga estati arandi sanam tutuga estati madame ba holtag ngaccaw haala onon jiɗi heɓde gandal e kettoto noon onon so neɗɗo ene haala on jafto ngaccaw haala maso kuppudemo gaccon haala keɗɗemo tan ko yiɗi haalde ko soɗaɓe keɓata gandal keɗɗemo tan subhanallah madame Debbo bisimilla ma sœur coupir micro ma jaafuɗa